Jaam Allah hiire moon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe ɓanndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique, o beltanaama e kuuɓal. Debbo e gorko, suka e mawɗo, yon ngone jam. Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe ɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe ɓanndu diine ma. En nduttima yewtere men Fooyre Ngenndi. Nde heblantoon ɗum musidɗo mon Lamine Ba Giɗo Pulaar ɗo e OM nder leydi Gabo. Abdoulaye Sarr, Mamoudou Gali Ba, golle moɗon jooɗi peewi, on beltanaama e kuuɓal. En beltini kadi ceerno men Bocar Amadou Ba, o weltanaama no feewi, ko noon ne kadi Ndiaye Saydou Amadou, gorko mo Jiinga Jeeri. Ibrahima Oumar Kane, walla mbiyen Katante Leñol mo Agnam Yero Yaaɓe, Lamtoro Sal Abdoul Toksel, Saydou Sy, mo Wolum Neere Ballaga. Ene wayno banndiraaɓe hannde, Fooyre Ngenndi yomnonoyto men ko ngal ɗo jaalal Afrique bannge worgo, hono Nelson Mandela. Hannde noon, banndiraaɓe, jeyi teddungal hiirde nde ko musidɗo men Amadou Gatamare Ba, joom coccorgal. Ene wayno ko kanko teddinira jamma o. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen hikka watti duuɓi 7 ko wirni jaalal men hono Nelson Mandela. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗum wonno ko hitaande 2013, hikka 2020, duuɓi 7 haa njaade naange. Sen ngari mbiyen huunde e nguurndam Mandela. Nelson Rolihlahla Mandela, lollirɗo Madiba, mo winndere nde kala woyata hannde o. Pollunooɗo laamuyel paltoor to Afrique worgo, welditini ɓesngu mum. Jibina ko 18 lewru morso hitaande 1918. O sanki ko ñande 5 lewru bowte, nduɗo lewru ndu ngonɗen, hitaande 2013, to Johannesburg. Woni, banndiraaɓe tedduɓe, o wuuri duuɓi 95, heen 27 e lebbi 6 e balɗe 6 ko e kaso o waɗi ɗum. O ɓuri lollirde ko darnde makko ngam rimɗinde e haɓaade paltoor to Afrique worgo, hono ko anndira apartheid. Woni njuɓɓudi politik tuugiindi e ceernugol eddaaji leƴƴi. Banndiraaɓe tedduɓe, Nelson Mandela, lollirɗo Madiba, naati e parti biyeteeɗo Afrique National Congress, ko anndira ANC, ko e hitaande 1944. Naanni mo heen ko yiɗde haɓaade njiimaandi paltoor yimɓe seeɗa, raneeɓe tabitintuno toon e leydi he e dow keeceeje ɓaleeɓe. Caggal nde o janngi haa woni avocat, tawi hare yamyamre luulndiinde doosɗe apartheid lelnuno tuggude hitaande 1948 fawa 1951, ko Olivier Tambo e Nelson Mandela ngoni ɓaleeɓe idiiɓe wonde avocatji e Johannesburg. Mbiɗen bandiraɓe tedduɓe, e hitande 1952, Mandela ardi campagne salare laabi sariya paltor keɓɗo kattudi ñande 6 lewru setto 1952. Ñalngu ngu raneɓe Afrique worgo cosno wuro Kabngo ko ene tolno e 8000 ceppowo nanga ine hen Nelson Mandela. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen laamu ngu wayli sariya jowitiɗo e kisal yimɓe e hitande 1953, ngam yamirde jowgol wellitare heerinde. Mbiɗen bandiraɓe, ngam yamirde jowgol wellitare heerinde e ardorade leydi ndi, jamiroje Mandela ni woni fawa kuugal jowal lebbi 9 kaso, haɗa tawtorede batuji e yaltude galle mum to Johannesburg. Ni woni o yaɓani yuɓɓinde kanko Mandela goomuji ANC e suuɗaare. Oɗo campagne addani ANC faggade terɗe kese, ɓaleɓe e NJN e raneɓe, nde tawno dillere nde tuugaki e leñam leñamagal. Koye ngal ɗo dawal Albert Luthili ardina ANC moɓodiral jooɗi ngam lelnude dabi dillere lundinde apartheid. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen on ɗon saaha Nelson Mandela e Olivier Tambo ina gardi cabinet avocat ji Mandela e Tambo ngam heedande ɓaleɓe ɓe mbawa yobde fereji avocat ji. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, ɓe darani kadi rendinde doole mabɓe e ɗe parti communiste leydi ndi. On saaha noon ko sariya biyeteɗo Suppression Communist Act, koni sifori. Koni sifori communiste. Communiste kala, bandiraɓe tedduɓe, jiiliɗo wadde mbayligu politique walla faggudu walla rendo rewrude e peeje ɗe ndewani lawol. Bandiraɓe tedduɓe, nda nden ene hawni no fewi, nda lawol toon e on ɗon saaha ko lawol paltor e kiiɗal ɓaleɓe wonno. Kamɓe fof habtorade nden ɗon fenade peeje jam yame haɗani Mandela e 56 woɗɓe nangede. Ñande 5 lewru décembre woni Bowte, hitande 1956. E takkede jamfa, caggal ñawore junde hitande 1957, fay 1961, ɓe goppita caggal ɗum ɓe laɓɓina. Tuggi hitande 1952 ha 1959, ANC e gardugol Albert Luthili e Olivier Tambo e Walter Sisulu ngam arditade dillere leñameɓe ɓaleɓe tittini jokkodiral mumen e pellon politique. On ɗon pellon politique raneɓe e leƴƴi goɗɗi ko nandi e Indien en, yoga e ɓen leñameɓe jalti ANC hitande 1959, ngam sosde fedde wiyetende Congrès panafricain. Congrès panafricain woni PAC e gardugol oɗo gorko biyeteɗo Robert Sobukwe. Bandiraɓe tedduɓe, ko nden fedde PAC nodduno dinno ngam salade jaccingol kuule passeport nder leydi ndi ko fewte rewɓe. Mbiɗen ko nden fedde PAC nde nodduno dinno ngam salade jaccingol kuule passeport nder leydi ndi e rewɓe. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, police ji pelliɓe mbari 79 neɗɗo, gañi ko ene ɓuura 140 neɗɗo. Woni ko andira wargo Sapperville. Ɗum wonno ko ñande 21 lewru Mboyi woni morso, moɗi marsa e hitande 1960. Ko nden laamu apartheid felliti hadde ANC e PAC caggal nde haare yam yamre nde ronki jibinde hunde memotonde. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni Mandela sosani fedde nde konu catal konin kewal ɓe inniri ɗum Umkhonto-we Sizwe. Sen piri ɗum, ɗum woni fedde baafal cettal dengere. E hitande 1961, nden fedde waɗi golle kantoriɗɗe Mandela jagga ñande 5 lewru juko 1962. Jaggi mo ko police leydi ndi e dow yamirore CIA, o ñaawa kaso gonduɗo e golle mbawnor kaddi gurdam makko e kaso. Bandiraɓe tedduɓe, ñawore yande ñande 12 korse woni juin 1964. Nden ñawore andira ko ñawore Rivonia. Ko nden Mandela wi, "Mbanmi gurdam am fof koye haɓanade ɓesgu Afrique." Mbanmi gurdam am fof koye haɓanade ɓesgu Afrique. Mi haɓima jimadi raneɓe, mi haɓima jimadi ɓaleɓe. Yidde am ɓurde tidde ko rendo rimɗungu, démocratie yankewo, ɗo yimɓe gurdi e belemma, tawi ne poti fartaŋŋeji. Mboɗo ɗamini wurde ko juuti ngam yettade ɗon, kono mbiɗa heɓani wasde fittandam ngam mayre. Mbiɗa heɓani wasde gurdamam ngam yettade nden yidde so ina jojji. Tuggi nden o fuɗɗi lollude, hare mabɓe fuɗɗi andede e windere nde kala. Yimɓe e leyɗe mbatti wallidde ɓe. Ñawore Rivonia, bandiraɓe tedduɓe, waɗi ko hakkude yarkoma 1963 e korse 1964. E on ɗon saaha ko hohoɓe ANC 10 ñaweteno ɗon, Nelson Mandela, Walter Sisulu, Ahmed Katarda, wondude e Gavo Mbeki, Wondude e Denis Golbert e goɗɗo kadi ene wiye Raymond Mouhalaba. Raymond Mahalaba e goɗɗo kadi ene wiye Lionel Bernest. E goɗɗo kadi ene wiye James Kontor e Elias Motsola Ledi. E André Malangini ene jeeya, bandiraɓe tedduɓe, e ko ɓe jobtorano kadi jaɓɓugol sariya caggal kaso musɗo juutɗo, sibu ko duuɓi 27 e balɗe 6, jaafoɗon, duuɓi 27 e lebbi 6 e balɗe 6 ha jaadi e nangue. O woppitano no gandirɗen ni ko ñande 11 lewru colte 1990. Bandiraɓe tedduɓe, Mandela sokono koye duunde ene wiye Robben Island to banggue tonggode makko kanko Mandela toon to kaso to ko 46 664. O waɗi toon duuɓi 18, omo golline e carrière lasso. E ɓe kela kaaƴe, hewɓe maɓɓe ñawi toon sabu pundi e nangue. Gurdam toon ina musno sanne, hay e nder kaso he, raneɓe ko banggue, ɓaleɓe ko banggue mumen mbaɗa. Sen ƴeewi kadi, bandiraɓe tedduɓe, sokraɓe miijoji mumen hono Mandela en, ko serdaɓe kadi e sokraɓe war hoore. Ni woni mbiyen, kono Robben Island waɗira kadi ko helde guerñe dumbaɓe toon ɓe, kono ɗum ɓeydi ko tittinde fimde Mandela. E wiide Ahmed Katarda mo sogdono toon Mandela, ko woni toon ko fof meeɗa jabde ɓurnanede, wona to banggue golle, wona to banggue comci. Te kala ko heddiɓe ɓe ummani, koye mumen o wondi yeru ko wayno geddude ñamde e ko abbiti hen. O meeɗa jabde ɗoftade yidde gardeɓe wonduɓe mabɓe ɓe noddirede boss, woni patron. Yoga e jagge ANC ɓurɗe mawnude jaɓatano haaldude walla ni ƴeewde renoɓe ɗumen ɓe. Kono Mandela kañum ƴeewannoɓe ina sunno jikkuji maɓɓe. Ko ɗum addanimo famde africaner en ɓe ina gondi tigi tigi e kulol ɓaleɓe ɓe. Salade rendede laamu so ngu arti e juuɗe mumen. Mbiya ina njofto e maɓɓe, kamɓe ɓesnguuji maɓɓe. Koye kaso o janngi ɗemngal Afrikaan en ngam ɓeydaade waawde faamde hakkilantaagal maɓɓe e waawde kadi haaldude e maɓɓe. To on bannge, banndiraaɓe tedduɓe, omo luurdi no feewi e ANC, jaggirɗo kañum Afrikaneer en no koloñaal en ni. E miijo makko, kanko Mandela, ɓeen ko Afriknaaɓe tan no heddiiɓe ɓee ni. Ɗee jiile ene njeyaa kadi e ko addani mo jogaade hakkilantaagal e maslaha naftuɗo mo no feewi e kaaldigal dewngal heen ngal. Ko Allah e hare maɓɓe, e tiiɗgol fimde maɓɓe, yantude kadi e ballal winndere nde, addani ɓe dañde poolgu. Eɗen mbaawi siftinde kewuuji maantinɗi e nder ɗum. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen ñande 6 lewru bowte, woni décembre, hitaande 1971, batu kuftidinngu fedde ngenndiije dentuɗe yaltini hawraande jaggitoore apartheid no war hoore neɗɗaagu. E darorɗe hitaande 1976, laamu ngu wi ina woppita mo kanko Mandela e sarɗi wonde omo hoɗoya e Taraskey. O sali kanko Mandela. 16 lewru korse 1976, sukaaɓe Soweto pinni ngam salaade ɗumen waawneede janngude ɗemngal Afrikaneer en. Ni woni, banndiraaɓe, konu apartheid soori e maɓɓe kure, sukaaɓe heewɓe colɓitii caami ñande heen. Steve Biko, mawɗo fedde, sanki e silto, woni septembre hitaande 1977, Allah e piggal poliseeji. E yarkoma nden hitaande, goomu kisal fedde ngenndiije ƴetti hawraande, woni kuulal 417, seyfitoore laamu añamngu reewu Afrik bannge worgo. Ɗaɓɓi kadi goppitgol denndaangal yimɓe sokraaɓe sabu laabi fenaande kisal dowla. Hollitoore luulndagol mum e apartheid, hawraande 418, ƴettaande e lewru jolal, haɗi njeeygu kaɓirɗe feewde Afrik bannge worgo, woni ko ɓe mbiyata ko embargo. Ni woni, banndiraaɓe, Nelson Mandela e huunde e yaadiiɓe njoña, hay gooto yettotaako ɗumen. Wona hay jaaynde, kala kaalɗo ko faati e maɓɓe, jaaynde mum haɗe yaltude. Gila o naati kaso, ko hitaande 1979, duuɓi 15 caggal nde o nannga, yitere makko fawti e joom suudu makko, hono Winnie Mandela, naatnooɗo kaso kañum ne. E lewru Mboy, hitaande 1982, Mandela faatira kaso goɗɗo, woni Pollsmoor, sara wuro Cap. Ina wiyee ko ngam woɗɗitinde mo sukaaɓe hesɓe soketeeɓe toon ɓe, sibu tawi kaso o watti noddireede Université Mandela. Kono, banndiraaɓe tedduɓe, ardiiɓe laamu apartheid e on ɗon sahaa mbii, waɗi mo ɓallitineede ɗoon ko mbele ina newna jokkondiral cuuɗingal, woni kaaldigal cuuɗingal e makko. Ko wawno hen wonde foof, bandiraɓe tedduɓe, e lewru colte hitande 1985, Pierre William Botha felliti yaltinde Mandela wondude e sarɗi. O wi ANC ina woppa haare jogitaari. Kono nden jagorɗe makko ɗe fof calima ɗum. Kono ɓe bonni haala maɓɓe, sabu Mandela wi yiɗa e ɓatake mo rewni e juuɗe ɓiyi ko debbo biyeteɗo Zinzi. O wi hen ɗeɗo gueɗe garoje. Kanko Mandela mbiɗen o wi, holko firti nde wellitare dokketemi so tawi fodde ɓesgu ina lutti haɗede? Ko nden hitande Botha firti sariyaji jowitiɗi e laissez-passer, kam e kadgol dewle hakkude ɓe jiida leƴƴi. Kono Mandela ina yawno ɗum. O jokki kanko e ANC gonnoɗo e suuɗare ɗaɓɓude neɗɗo fof dande, woni un homme, une voix. Jokkodiral gadanal hakkude Nelson Mandela e laamu apartheid waɗi koye lewru jolal hitande 1985. E duuɓi nayyi dewɗi hen ɗi kadi jokkodire goɗɗe mbaɗi hakkude maɓɓe, jogorɗe wonde daɗɗudi jewte paaɗe arde. Kono bandiraɓe tedduɓe, ronka yo gueɗe ɗe ɓos. E hitande 1986, Mandela e Guinée on kaso, soka e galle nokku gonɗo 60 kilo sara wuro Cap. Ko Mandela soka ko fof, bandiraɓe tedduɓe, windere nde ene ɓeydo kadi daranade goppitgol makko, kam e ittugol apartheid. Kattude majjum ko hirde wannode e korse e hitande 1988. Nden ɗon hirde wanno koto Wembley, nde nalankoɓe windere nde fof kawrinno toon. Hewɓe winderere tawtorama nde fodde 100 million jeeɓi e teleji mumen nder 67 leydi. Hirde hollittunode kaso Mandela e kiiɗal pawingal e ɓesgu Afrique banggue worgo. E miijo ANC, bandiraɓe tedduɓe, ko kayre woni kayre hirde nde yawni goppitgol Mandela. Sibu sen ƴeewi ñande 7 lewru bawte hitande 1988, o yamira hodde galle makko, kono taw o yaltata ɗum. E hitande 1989, o windi Peter Botha, o wi ɗum, wona goppitgol am ɓuri himmude. Musiba o ko leydi peccindi pecce ɗiɗi, gañodirɗe barondiroje jamma e ñalawma. O wi jinmi ko yo pelle ɗiɗi ɓurɗe mawnude e leydi ndi kaldu. Ɗen goni ANC e laamu apartheid. Ni woni bandiraɓe, caggal nde o haali ɗum, o haali kadi toɓɓe ɓurɗe tengtude, poɗɗe yewtidede ɗe. Goo, tabitingol dosgal kewendi e nder laamu gotiɗɗo. Ɗiɗi, kulhuli raneɓe leydi ndi mbawi jogade e ɗum. Ñande 5 lewru korse hitande 1989, ɓe potti to galle Bota. Kono e daawal hakkunde ngal o rafa, de Klerk lomtiimo e ngardiigu laamu ngu. Ñande 15 lewru yarkoma hitaande 1989, de Klerk yaltini hoohooɓe ANC njeeɗiɗo. Waɗɓe gooto heen fof duuɓi 25 e nder kaso, ina e ɓeen oɗo gorko biyeteeɗo Walter Sisulu. Banndiraaɓe tedduɓe, lewru jolal, Mandela wi e hoohooɓe raneeɓe ɓe o menno yewtidde fof, ko de Klerk ɓuri hellifeede e nunɗude. De Klerk ne habri goppitgol Mandela ñande 2 lewru colte hitaande 1990 e konngol o ƴettuno to parlement. O habri keptingol ANC kam e pelle goɗɗe luundiiɗe ɗe apartheid. E konngol makko ñande o woppitaande, o huni gollanaade jam e deeƴre e beldital raneeɓe leydi ndi. Kono kanko Mandela o wii, min joƴƴinaani petelaaji. Sibo wii, waɗi min ƴettude petelaaji hitaande 1960, nde min cosi catal konu ANC, ko yiɗde dartaade neegre apartheid. Nda geɗe gaddannooɗe min ƴettude petelaaji ina lutti woodde haa hannde. Alaa no min mbaɗata so wonaa jokkude hare. Amin njaakori noon ma weeyo henaniingo maslaha dañe ko ɓooyaani, oon sahaa jogaade fetel alaa ko firti. O wi on ɗon sahaa jogaade fetel alaa ko firtata. O wi kadi faandaare makko rowrowre kanko Mandela ko ɓaleeɓe ɓurɓe heewde e leydi he ɓe keɓ hakke woodde, taw gooto fof ene waawa weddaade kartal, wootana mo wela. Ñande 26 lewru colte hitaande 1990, o wi yimɓe makko, mberloɗe petelaaji mon, paakaaji mon, jaasiiji mon e jambe mon nder geej, yo yoolo to ɓuri woɗɗude. Ɗum ko yinnoode deeƴnude hakkunde ANC e laamu ngu, kono kadi hakkunde ANC e Linkata mo Buthelezi. Caggal ɗum, banndiraaɓe tedduɓe, nde jeewte mbaɗa ngam lelnude doosɗe e leydi kese, ANC joƴƴini petelaaji. Ɗum wonnoo ko e hitaande 1994, caggal nde nanondiral daña. E daawal hakkunde ngal e morso hitaande 1991, Mandela ardina ANC, lomti Olivier Tambo, gardinooɗo ɗum gila hitaande 1969. Ko e ngal daawal o yehi Kiba. Morso hitaande 1991 ngam salminoyde Fidel Castro. Ko oon Fidel Castro kadi, ko oon wiino Nelson Mandela ko ganndaaɗo, kormaaɗo, mo miliyoŋaaji limti limtinɗi neɗɗo e winndere nde korsini. O wi kadi kanko Fidel Castro, so oɗon njiilo neɗɗo nuunɗuɗo, on mbaawa dañde ko ɓuri Mandela. So oɗon njiilo neɗɗo ŋeerɗo fimde, on mbaawa dañde ko ɓuri Mandela. So oɗon njiilo jaambaaro teeyɗo, pertuɗo, ƴoƴƴo, kattanɗo, on dañata ko ɓuri Nelson Mandela. Mbeɗo gooŋɗini o jeyaa kadi koye maaɗe ɓurɗe haawnaade yonta men o, Ñande 17 lewru Mboy, hitaande 1992, de Klerk heɓi hoolaare raneeɓe, ko nde no wi raneeɓe ɓe e koye mumen pelliti uddude deftel apartheid. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, jewte ne njokki haa nde Mandela e de Klerk ndokka njeenaari Nobel e hitaande 1993. Sabu winndere nde heɓtinde ko ɓe ngollantunoo yo jam dañe ko. Hay so noon, sahaa e sahaa fof, won geɗe telɓinooje darnde maɓɓe, ko wayno boneeji bannooɗi toon e lewru morso hitaande 1992, walla warngo Chris Hani, gooto e ardinooɓe parti marceewu leydi ndi. Ñande 13 lewru seeɗto hitaande 1993. Ɗum fof e waade noon, banndiraaɓe, nanondiral daña yo woote kuuɓtidinɗo gadane njuɓɓine. Ñande 27 lewru seeɗto hitaande 1994. Heddii noon waɗde feere mbele seɓɓitiiɓe banngeeji ɗiɗi ɗi fof, raneeɓe raciste en, ɓe njiɗaa jam, e ɓaleeɓe huutortooɓe, ɓe njiɗaa jam, ma ɓaleeɓe huutorteeɓe, ɓe njiɗaa jam. Hono Inkatha mo Gatsa Buthelezi, haa teeŋti noon e Buthelezi mo ɗeɓaani kadi yortaade, sibu o jaɓi jeytoreede e woote he, tan ko tawi heddiima balɗe jeeɗiɗi. Tawi Mandela wi ene heɓi e sujjande mo mbele jam na dañe. Nde woote mbaɗa, banndiraaɓe tedduɓe, Mandela toɗɗa yo ardo leydi ndi 62,6 cuɓi ko Nelson Mandela. Ni woni o sompi laamu ngootaagu ngenndi ndenndingo ANC e apartheid e Parti National Inkatha e Freedom Party. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, Thabo Mbeki e Frederik de Klerk ngoni sukkuɓe e nder discours piilgol makko. Mandela holliti weltaare mum e pirtugol apartheid e jibinagol renndo ngo winndere nde fof weltani. Kam e ngenndi timtimol mbeldindi e hoore mum, mbeldindi kadi e aduna o. O holliti heen geɗe garwaniije mannda makko, so haɓde e baasal e paltoraaji. Hankadi heddi Mandela ina ɓoororo seeɗa seeɗa e laamu, sibu sen ƴeewi Tuggude e hitaande 1996, ko Thabo Mbeki o woppiri ngardiigu fiyekuuji leydi ndi. Sen ƴeewi kadi hitaande 1997, o woppi ngardiigu ANC. Haa jooni kadi e golle makko paayodinɗe, nde o joofni mannda makko gadano, o woppi laamu ko e hitaande 1999, o ƴetti alateret makko woni fooftere. Kono banndiraaɓe, o jooɗaaki, o fooftaaki, sabu o naati koye gollanaade renndo ngo, haa arti noon e haɓde kadi e ñawu mbiyeteengu ngu sida. Te banndiraaɓe tedduɓe, omo rokka faayiida mawɗo e fiyekuuji winndereere nde fof, mbaawka haaleede e welditeede. Mandela, gila no woni to kaso to, yaltaani tawo, tawi ni yananaama wonde feere wootere waawnde danndude leydi ndi ko kaaldigal e beldal, ko ɗum tan danndata leydi ndi. On sahaa noon, ñande kala ko maayɓe sabu pelɓondire hakkunde laamu apartheid e terɗe ANC. E miijo Mandela, ngam ñifde hare hakkunde neɗɗo e gaño mum, alaa e sago neɗɗo jaɓa haaldude e on ɗon gaño. Ɓe ngollodoo ngam waɗde jam e nder jonnde teeŋtunde hakkunde ANC e généraux ji konu Afrika bannge worgo, kam e service aji ñukkintooɗi. Nelson Mandela wii ɓe, so tawi ko wolde njiɗɗon, paame, mi suuɗata on ni wonde min mbaawa dartaade on. So tawi ko wolde njiɗɗon, min mbaawa dartaade on. Kono ma wolde nde juut, nde metta, maayɓe keewa, te leydi ndi kadi ina waawi ni wontude mboorndi ndi jiƴƴa heen. Kono woto njejjite geɗe ɗiɗi, on mbaawa foolde min, sabu amin keewi. On mbaawa kadi warde min minen fof. On mbaawa kadi foolde min, sabu aduna o jaɓata ɗum. Ma ɓe njantu e amen, kamɓe fof ɓe mballa min. Nden o haali kaaɗo haala, banndiraaɓe tedduɓe. O ƴeewondiri no feewi e général Kostanda Vilzo. Gooto e maɓɓe fof faami wonde ina hatojini e goɗɗo o. E wiyde binndoowo gooto afriknaajo biyeteeɗo Njabulo Ndebele. Njabulo Ndebele ko ngol ɗo, ma mbiyen ko ngal ɗo gostondiral miijo woni sababu cosgol goomu goonga e beldital ngenndi. O tonngi o wi, kala ɗo maslaha daña, tawata ko waddannooɓe ɓe gooto heen fof ina heɓi e woppude paandaale mum ɗe ngamnotaako. Gooto e maɓɓe fof gollono nanondiral naftowal kamɓe fof. E miijo Mandela, banndiraaɓe tedduɓe, ndimaagu ɓaleeɓe fotaani wontude njiyaagu woɗeeɓe. hinnooɓe ɓe, sabu ngu ndimaagu alaa nafoore. Nde tawnoo o wi ndimaagam timmata so wonaa, njaafoɗon, o wi ndimaagam timmata so tawi mi haɗi goɗɗo rimɗude. O rutti kadi kanko Mandela o wi, kiiɗaaɗo e kiiɗɗo fof ngona rimɓe. O wi kadi alaa e sago raneeɓe ɓe njanane kiiɗetaake so tawi ɓaleeɓe ɓe laamiima e leydi he. Ko e on ɗon sifa tan kaaldigal ngal waawirta yumtude goonga o, ko en cuwa tawo rimɗude. En njettiima noon ndimaagu rimɗude, en keɓi hakke waasde hiiɗeede. Waɗi noon, ndimaagu wonaa tan seertude ɓoggi, kono kadi ko wuurde tawa ina hormi, ina tiinni ndimaagu woɗɓe. Kaaldigal wonaa tan termondirde e gaño mum, kono kadi ko waasde kadi taƴondirde e sehilaaɓe mum ɓooyɓe ɓe winndere nde ñiŋata sabaabude mum. Haa jooni ko Mandela haalata, o wi yeru nde Bill Clinton ari Afrik bannge worgo e hitaande 1998, Nelson Mandela siftiniimo wonde dental Amrik wallittunoo ndeen ko apartheid. Tawi woɗɓe ina mballita hare luulndiinde apartheid nde. Mandela wi, gooto e hooreeɓe leydi mo ngadimi bismaade ɗo ko Fidel Castro. Kono kadi mi bismiima Muammar Kadhafi, waɗi mi waɗdi ɗum. Ko e aadaaji amen woppude wallittunooɓe ma e saanga nde ngonɗaa e caɗeele ɓurɗe mawnude e nguurndam ko huunde soofnde.